الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. بندرابي جلبة تدبي مجبة هوربة تجيبي ليلة القدر ولا تجيبي ليلة القدر ونشلمنام ونجورام ونمنتام والمود من اسمع الجمالك با وناكا وناجل أرتي درس من يوتر كورك وما أدراك ما كورك قصير هديهن كالن يلوم بينو دي نغور ما وانتا أرتو ده صحابي وي يا رسول الله سرياجي كيويم جنجنم هود من نانتوهن ويمو دمغال ما يو لفو اي جانتادي الله كورك نون يوترتي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر إني بيبني أنا بندم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم إني بيبني أنا بندم بيا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ساويلا مكان بيا اللهم صل على محمد ساويلا من بيا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إن أمي مدون لسان إذن نوسى قصة موسى عليه السلام كليم الرحمن لا إله إلا الله محمد رسول الله. En bino Ibrahima ko gido Allah kanko itto bornade cumci darnge Ibrahim Musa halde Allah. En bino Adama e Musa kaldi Musa yimo Adama an yaltini min aljanna Adama Musa ada felde mi ko ganduda hoddirama yam gilmi so tagede Adama folti Musa Adama hujja mum buri hujja Musa bandirabe sehra benam hande kalten ko yummu Musa alayhi salam deysan وأوحينا إلى موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن بي فرعون هنكدي هنغام كادي لامو omontan hirsa sukabe worbe rewbe ngoppe nden dum juuri bandi ko bima an bani israila nden ngari worbe be kam natti hewde ko rewbe tan ngure rewbe non baali ganaden joni en ustat ko bartin worbe ko mbaren hirande basin warti Musa jibina ko hirande yimbe bartede Haruna jibina ko hirande yimbe bartakele wiyama ko Haruna hecci Musa alayhi salam ko annabi Musa wadani mawnum ko nafi mawnum ko meda ko yede aduna o nyaagima Allah yo wad Haruna mawni ko annabi Allah jabi dum Allah ala ko ronki dum wad sada nyaagoro Allah hono wi e barke kaari wala barke samba wala barke demba ya Allah ya Rahman ya Razzaq ya Hayyu ya Qayyum Allah ala ko ronki ne sahababe bi nelado mi wadde min kebbina o yide Allah buri heewde kala ko duida Allah no way rokkude mum Allah no jaabima du'a Musa mawni ko wadama annabi Ceerno Usman yumum anna Musa akam ko annabi ha Allah ne wahye makko ala o wana annabi ko longinado enam Allah wi wa awhayna ila ummi Musa o longini yummu Musa Allah longini nyaako wa awha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta hay nyaako longinama Allah wi to suratu holon sura no yatno kat suratul maida wa id awhaytu ila al-hawariyin an aminu bi rasuli dum non neddo no longine taw o wana annabi hay an hande o mbiya ada itlawul mbiya ada dawa kay ha dawde bernama taki adawani nyande hen walla ora daɗima hol sababu Allah duncanima worode
ada tina hunde bernama to wonko Allah fewjan ma an awa fewjan hoorema ada fodno dawde avion yani a dawani bi alhamdulillah min kay mi tardi mi dañal lawol woro ko an tardini ndeke non wadma tardude ko ha Allah danduma dum non biyen yo Allah subanen kala ko Allah subani en yo hoko bural men so Allah oppiden koye men kala ko nen bandirabe sahilabe ayna Musa jibina hirande yimbe baratede la ilaha illallah Allah yumako muynin mo non sa huli wad moy kes be kodi ko dande mayo e be kodi ko dande mayo so yumu Musa alayhi salam so huli o ƴetta Musa o waɗay kes bandiraɓe sehilaɓe ɓiyama oggol ene haɓɓi hen la ilaha illallah Allah yuma noon horo hul horo fay oɗo ɓiɗɗo mo won annabi la ilaha illallah e ɓi janggo Qur'an o mo jangguinɗa Qur'an o omon tampi omon holi omon lohi janggo wonta éliman sa yalti aduna omo andi no duwortoma no duwontoma o juwanoma o janganma Qur'an o sakkonoma o muddanoma kono fakide sila yote ɓiye ane hani mo nedi diide a andananimo Qur'an a andananimo jama so fewan hor fel hay goto sona hoorema Allah ko moƴƴo sa ƴetti ɓiya a nehi ɗum needi Allah yiɗi Allah waɗanma hen barke sa nehani ɓiya noon o wiyani umme juule goppe filmuji ɗi goppe ko Allah yiɗa goppe horkeɗo musique aha ɗo Allah oppitma e hoorema so yehi o fiyan jahata ceerno mbiya ceerno rokkam aaya rokkam talgu ɓiyama o omo waɗa ni omo watta ni o artata jaam omo yaada e bonɓe waji goto aɗa ceerno jiɗmi ko ɓiyam oɗo jibinaɗo joni duwonomo jangguino bala omo feewa o wi a leeli wel sababu o wi poɗɗa ko suɓade yummiraɗo moƴƴo guila ɓooyi bandiraɓe sahidaɓe yo Allah hokken ɓiɓɓe focciɓe e nam ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين يم موسى موينت نو بشكل ونن دلرن ولا كاس تن بوغول تاجي تن موسى عليه السلام بيبي جوفوي غال كودادو غال فرعون غال كولادو كو تون او جوفوي بندرا لا إله إلا الله الروب أن نقول دانا ما شاء جيت هيو بيبي وألقيت عليك محبة مني دمي نقول سوق من جان القرآن أو آية من كوتورنو وأجي يقول سهيلم أوي كم أميد دبو أو دبو جون يوم اللي جونم ولا بحال المهم من موبي اللي جونم هو إيه كارم يبرنو إيه كارم يجي من بيندنو وألقيت عليك محبة مني يوم أو آية على ركو كارم يجي كو على ركو وانا جيدا يعني كل بدهم لو بدنو بقول دبو يد ما تو أنا يد أدم لا حول ولا قوة إلا بالله تريدهم ترى دبو يد أمن جافر بندرا بسيرة وجوف فيك اللي فرعون يبي كل جيل موسى يدهم أي بيم بدأ بروفيل من التلفون ما هو وقتهم woni yimɓe so jii mbiya machallah la quwata illa billah woni yimɓe so jii bébé joɗɗo mbiya cool oh regardez ces beaux yeux oh ƴeew yitere ko gonga hay an yummiraɗo aɗa hawto ɓiya ɗum waɗi onon joom profil aji les kumbis fular ma woni wiyete profil ma mo waɗani fular o mo dande ma yalti keeci ma hoto waɗumi téléphone ma ay jogoɗo ƴamde mo koko jogoɗo ƴamde ma aɗa wawi ƴamede korka aɗa wawi ƴamede taske aɗa wawi ƴamede 31 e noël foof arsuko ma so ari hay goto ruttata bandiraɓe sehilaɓe eynam arsuko ma ko Allah rokkarma ɗum waji goto yamannajo joom suudu makko maayi debbo ari ene loota joom suudu makko debbo no ko puuɗiɗo yamannaɓe kam ɓe mbaɗata ko ɓe mbaɗata ko ɓurtungal ɓe mbaɗata ko fular ha yesso ngo suuro ko ɓurtungal mbaɗata ko burka o yii juuɗe debbo o yii juuɗe debbo ne fuuɗi tan nde janayti gay o ƴami debbo ɓe mbi mo yaade ɓuura yawde joom suudu ma so wawi ubbede tan aɗa ƴama o wi ko juuɗe ɗe jimi ne fuuɗi tan jiɗmum ay juuɗe ma tan puuɗi ɗe aɗa wawi nofre ɗum ndeseɗa wadde profil ma e whatsapp ɗum wattama ƴamede faut pas t'inquiéter jamal ngal so ari tu vas être jamay hoto tampini hoorema ay jogoɗo wonde bawmo joom ɓiɓɓe maɓe ɗum koko dotta gila tagueɗa nane reedi yumma toon winda hoto hul arsuko ma nira sallah sallam wi روح القدس وتي في فتانم ون جبريل وي فتانو ما يرى هذا نيكو دانيو فوف اي نام فاتقوا الله واجب في الطلب هاي سدا نيابو الله نيابر نو يودي بندرا بي سيد نون ييتره موجاني والقيت عليك محبه مني ولي تصنع على عيني قال فرعون بنجي اودو بيبي فرعون وي اودو بيبي كاي من جيدات جوتون مكوي الا او بيبي ne wayi ƴetti ɗum ɓiɗɗo nehenmo o wona ɓuɓna giram firawni ala ɓuɓnata girama koɗo o ɓumta giram firawna haali gonga bandiraɓe sehilam la ilaha illallah muhammadu rasulullah
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون دبو فرعون هرم بري أودو بيبي ينجوك لك سنفر وارين هرم بري نسان يم موسى هنكدي آني نسان إيه أدو هلنو هذا هذا هرسي إيه بوچوري بوغول تاجا كاسيا جوفو galle bondo galle lamdo bondo fir'aun o yimmiraado ndeysan faadu ummi musa berde makko hankadi ala ko miijo rasulabi dun an gondo ladde o sa joni baddina telephone an yumma yonta telephone an yumma hayso ka neejo de samba yelam dembe yelam yesa nirdi yumma kalis o rokko legal fof ha yimbe fondu won ma be samba yelam yo artu gartirɗo Moussa to yummum o Moussa jaaɗo artira to yummum Allah ronkani artirama an goɗɗo ladde o an gonɗo ɗemarigo an mo ala kayitajo an yumiraɗo wi wala hawla wala quwwata illa billah Allah artira Samba Yalam bandiraɓe sehilaɓe il faut pas désespérer wala taqnatu min rahmatillah Allah ala ko ronki annabi Moussa ñaguima Allah yo waɗ Haruna annabi waɗi ɗum ɓiye gonɗo ladde o wiya Allah hoto yato bileɓe hoto yato isoɓe hoto yato umboɓe jango wayande Allah tarbikinda ya Allah ya Rahman ndumoda e wala hawla wala quwwata illa billah aynam yumma ndeysaan nela sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah holmi poti moƴƴinde gondigal o yumma o yol deftiren o yumma o yol deftiren o yumma o deftiren yumma hol deftiren o bamma ne woni nayi bijo ni o wi bamma hadith muttafaqun alayhi ndeysaan yimmu Musa ya holno wiyete jumsude fir'aun wi ngare itin odo bebbe jode ngare ne hen dum fir'aun wi odo de min kam yida dum tembe yenna o jogal bubnel giram bandirabe sehilabe yimmu Musa wi bani ko debbo rew makko jeew holto jofoy jeew alhaali makko jeewi alhaali Musa jeewi alhaali makko ndeysaan وقالت لأخته قصي فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون bandira debbo en yewi hen ƴewon isan o yida non tine kadi omon ƴeewa omo sirfa yebde woddi bandiraɓe sehilaɓe وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون موسى سلي مuynude kala enno o rokka o sali muynude abadan joni tan kadi ɓe jalti eɓe jiiɗi bebbe eɓe jiilo muyno banum debbo anne Moussa ali wi onon on gartami tinde on galle nan gayen ko yimɓe moƴƴuɓe eɓe jiiɗi ko lamdo yiɗi o artira galle makko ɓe mbi yimo Moussa joni noon oɗo ɓiɗɗo aɗa jaaha galle amen to palais présidentiel to min dokkuma comci min dokkuma kalis min dokkuma hunde fof muyna guel oɗo bebbe o wi ala min ko gallam tan muyna toon soɗo jiɗnan ɗon so jiiɗa ko ni wayi yummum Moussa totta Moussa omo muynina Moussa omo yoɓe e muyninde Moussa o jii golle Allah bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadu rasul wala taqnatu min rahmatillah hoto ɗamtinde yurmeɗen ngari ñagoɗen Allah bandiraɓe ngari ñanggen yagade Allah a meeɗi dañde probléme tan cagleguinɗa juulɗa darde mbiɗa ya Allah ya Rahman hay gortinani a haalnani yumma a haalnani bamma a disnaki hay goto tan hakkude ma Allah tan Allah buntina gueɗe ma bandiraɓe sen Allah woni rabbul alamin kanko jeeyi en o waɗata men koko moƴƴe men o yameten koko moƴƴe en o haɗata koko bonanten gade paamen ɗo Allah yiɗa lorduden ay korka ka o wi la'allakum tattaqun sa ɗanniɗo hor sa cowiɗo hor sa muyniɗo hor sa sellani hor so ñiƴƴe ma muusi hor Allah yiɗa tampen o yiɗi ko rokkude en bandiraɓe sehilaɓe inam faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan walitalama anna wa'da allahi haqq walakinna akthar nas la ya'lamun Allah rutti Moussa to yummum ha gira makko ɓuuɓa haw welto ɓerde makko deeƴa o wasa sunade haw ganda kala ko Allah foɗi ko ɗum waɗata wa'da allah la yukhlifu llahu wa'da bandiraɓe sehilaɓe wallahi Allah so foɗi waɗata o fodma an ko aljanna o fodma ko hurul ayn o fodma ko beeli aljanna ɗum ɗon horo lunde yamirore Allah ko enen goni ɓe ɗoftaaki Allah kono Allah ko kala ko wi ko baɗo ɗum bandiraɓe sehilaɓe enam yimmu Moussa ene muynina Moussa e ndesan o ya yo muynin onon joni sukaɓe le kumbi so heɓen muyninta ndeysaan mbiya hade chepam waylade hade ɓandam waylade so muynin no fewi quand j'allais non je vais me déformer nden mi natta wonde disquette ala muynen poɗɗa muynen ko 24 mois Allah wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra cukalel nde jibinte e hande muynine foti wonde ko lebbi capantati ɗum noon sowade ɓuuri famɗude ko lebbi jeegom
ko ni sernaɓe ko ni qur'an wi nde jomum so wi ene muynini ha cukalel enta ko lebbi capanɗe sa itte lebbi jeegom hedde lebbi newkasa nayyi il faut alete kosam yummo ɓuuri hunde fof ndeysan pawa cukalel e becce ma wona biberon pewnaɗo chine wona pewnaɗo gayna wona plastique ene yiyana enduma ene wona e becce ma ene mema chaleur ma ene mema amour ma ene mema gilli ma ndeysan on yidma sa so mawni onoma makka tal mukarram onawma umra jiya jama al mustafa juula hen bangoɗa safa e kaaba safa e mbarwa jaafo ɗon ndeysan mema kaaba ɓuuciɗa kaaba oɗo ɓiɗɗo ɓuuri hewde barke e nawɗomo tourisme o oɗo nawma thailand oɗo nawma gayna on a mangé restaurant chinois min ɓonni ɗiɗo comci ɗum nafara daña ɓiɗɗo duwontoɗoma ko wayno annabi moussa ni haysa dañani annabi ma daña almudo walla daña almudel walla daña baydeyel walla daña ceerno yimɓe fof mbiya jinnaɗo kaari kay ma ceerno kaari jinnaɗo maayi yo Allah yurmomo yaafom yo Allah yurmomo yaafom ƴeeyi million neɗɗo duwanoma gaden jangginen ɓiɓɓe men dewal Allah mbiyen ɓe kuule Allah nden so yonti ɗo caɗele ngari ɗe sukaɓe nafa en aynama sen goppi ɓiɓɓe men e haajuji e mbaɗa ko beela noon koko beela te welani Allah Allah oppitene koye men subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin